Wadde kala gooto heen fof woni koye galle bammum. E konngol tataɓol ko ene wayno goomu pinal ngal won ko jogani en, hay so ko seeɗa, won fuurankaagal ngal ɓe njiɗi hollude ko adii nde eɗen naatana yeewtere nde. Ɗum noon goomu pinal oɗon bisma e dingiral ngal, bisimilla mooɗon. Ɗum noon, banndiraaɓe, ƴeewee no moƴƴi, njeeɓon ngoo ɗoo wejo. Tawi ko wejo fuurankaagal hanki, so neɗɗo yii ɗum, haqqille muɗum ma wood ɗo dogi hanki ko nananno, woni heen kadi ko njiyanno, ciftora hanki, njiya ko woodno hanki. Ko ngannduɗaa hannde so tinndaama, sukaaɓe heewɓe wonan ɗumen tan ko ayaawo. Tawi ɗum meeɗaano ɗum yiide, nganndaa ɗum, en njii ko woni ɗo. Gila e ñaantungal ngal, haa e ko ɓe njogii ko, woni ɓirduɗe ɗe, woni burle ɗe, nde wonnoo pulaagu kam so haalaama tan alaa e sago ɓirdugal tawete, burgal tawete, ko alaa e sago ɗum ɗoon woni anene de lasli pulaagu, ɗum woni tigi anene de ngenndi pulaagu. En ƴeewi caccugal ngal, gila e wutteeji ɗi, wutteeji takka heen, wutteeji anene de goobaaɗi, en ƴeewi cacci ɗi. Ɗum ɗo fof ene tinndina en wonde ko nii tigi fuurankaagal wayatnoo. Ɗum jiidaa e koltuuji hannde ɗi ngannduɗaa fuurankooɓe, ɓiɓɓe fuurankooɓe paggiriima ɗum, tawi paggiri ɗum koye leƴƴi goɗɗi, leƴƴi ɗi ngannduɗaa wonaa jiiduɗi e fuurankaagal, wonaa jiiduɗi e pine anene de pulaagu. Kono noon hannde ɗe naatti e meɗen, ɗi pooltiima ngonka meɗen, kono noon firtaani wonde ko ngonnoɗen e dow mum ko ene soofi. Sabu ɗum ɗo mo yiɗi ɗum fof ene anndi anene de soofaani. Gila e ñaantungal ngal, gila e paɗe, haa e gude ɗe, gude leppi ɗe, gude goro, haa anene de wutteeji ɗi, haa e kaalaaji baɗaaɗi e koye ɗi. Ɗum ɗo fof so tawii neɗɗo ƴeewi ɗum, ene anndi tigi rigi ndeke fuurankaagal hanki soofaani, ñaantungal ɓuraani ɗo yooɗde. Heddii noon aduna yaha tan kene ɓosi haa, kono aduna o ko ɓosi ɓosi ko fof dey, ko yooɗi kam fotaani tan woppeede. Won ko foti woppeede tawi koko soofi. Won ko foti woppeede tawi koko yooɗaani, tawi koko jalni, ko hersini. Kono ko ngannduɗaa yooɗi, ene faarnore, ɗum neɗɗo fotaani ɗum woppu. Hannde noon, ɗum ɗo heddanii en tan koko tuubakooɓe mbiyata folklore ko. Ma wona tan sahaaji baaɗi ni, nde yimɓe njaltina ɗum. Ma wona tan sahaaji hannde njommbagu, nde yimɓe njaltina ɗum. Kono natti jeyeede e nguurndam meɗen ñande kala, e tee tawi ɗum fotaano wonde. Ko ɗum ɗo fotnoo wonde nguurndam meɗen ñande kala. Ɓiɗɗo pullo kala ɗo yiya, yaa taw o heɓtine. Sabu so tawii Amadou Hampâté Bâ ne wiya wonde, so tawii omo wiya le verbe est créateur, wonde ɗemngal ko kañum heɓtinde neɗɗo, omo haala ɗum. Kono noon ɗemngal ngal ko heɓtini neɗɗo, heɓtini neɗɗo ko fof ne kadi, koltu ngu ene jeyaa e tigi rigi jeloode neɗɗo o. Sabu neɗɗo so a sohli mo o ara tan, mbaawɗaa heftinirde mo oɗo de koye leñol kaari no ɓuri jeyeede walla poogaama koye ngol leñol, ko ɓoornanteeri ndi ko koltu ngu. So haalii noon, nde nganndaa ɗo jeyaa. Ɗum noon waɗde ne tiinno-ɗen banndiraaɓe, ngal ɗo ñaantungal, tiinno-ɗen nde ngartirten ngal anende e nguurndam meɗen, nde mballitotto-ɗen ngal, sabu ngal hersinaaki, e ngal timmi, e ngal yaadi kadi e diine mo ngonɗen e muɗum o. En ken mbiye ken ɓiɓɓe juulɓe, kono noon hannde o, so en ƴeewi e reedu Fuuta, denndaangal koltuuji ɓoorneteeɗi ene famɗi heen koltu yaadungu e anende e diine meɗen. Tawi noon koltuuji meɗen hanki, ɗi mawɓe men cosaan njoginoo, ɗiin ko comci ɗi ngannduɗaa jaaduɗi e fuurankaagal, jaaduɗi e diine meɗen. Ɗum noon, en njuutnataa ko e nder yeewtere nde, ko en njii gite meɗen, en njii tigi rigi ko ɓe ngoni ɗo ko, en njii gila e nebam en, en njii maaro en, en njii liɗɗi en, en njii lijim, ɗum ɗo anende, bon, lijim en ni ene yaawa taw anende ko pinal kesal, kono haɗata ɗum ɗo fof jeyaa hankadi ko e nder pine men, lamɗam en, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Ɗum ɗo fof tinndini wonde ko ñameele meɗen hanki e ñameele meɗen hannde fof ndenndi ɗo. Fuurankaagal noon, kono mawɗo Oumar Ba heewno wiyde ni, yo Allah yurmo mo, yaafoo mo, ko Fouta Tooro au carrefour des cultures. Denndaangal pine ɗe kawrii ɗo, cafaaro heen, sooninke heen, jolfo heen, seereer heen, ene wonde pullo heen, fof kawrii ɗo, kamɓe fof ɓe ndenndi, woodi ko ɓe njiɓini, ko ɓe njiɓini ko woni fuurankaagal. Ndeke ɗum ɗo fof firtata ndeke rene, leñol wonata tan ko leñol ngol ngannduɗaa ko kam tan, alaa ko jiggotoo, alaa ko jillata e muɗum, kono ko jiggii ko e ko jilli e muɗum ko fof yaataw de wonta neɗɗaagal leñol ngol tan. Ɗum noon tinno-ɗen, en njuutnataa ko e yeewtere nde. On njiyan, enen njiyan ɗum gite meɗen, so tawii goomu pinal won ko ɓe keɓori haalde heen, bisimilla maɓɓe, so tawii alaa ko ɓe kaalata heen, en njii wejo ngo, ɗum noon ɓe njaaraama. Yimre nde ɓe poti waɗde, ɗum noon bisimilla maɓɓe e ko yaawi, ɓe mbaɗanen yimre nde, kettoɗen. Allo, allo. Odira Oumar. Odiraaki hen. Ok. Moƴƴe micro o. Moƴƴe micro o. Allo, allo. Mimi yewni Fuuta Tooro, Fuuta ko ngenndi men ndu wanaandi. Yalla wallu ngenndi men yara yeeso. Mimi yewni Fuuta Tooro, Fuuta ko ngenndi men ndu wanaandi. Yalla wallu ngenndi men yara yeeso. Mi so miijiima Fuuta hanki, mi jamruto ndema e awo e ngaynaaka. Karay siragal e moƴƴere Fuuta Tooro. Mi so miijiima Fuuta hanki, mi jamruto ndema e awo e ngaynaaka. Karay siragal e moƴƴere Fuuta Tooro. Fuuta Tooro ko leydi diine, leydi seernaaɓe waliyaaɓe meɗen. Dewal Allah timmungal e Fuuta neenam. Ballal Allah e njuurume Fuuta neenam. Warde sabu Allah e Fuuta neenam. Fuuta Tooro ko leydi diine, leydi seernaaɓe waliyaaɓe meɗen. Dewal Allah timmungal e Fuuta neenam. Ballal Allah e njuurume Fuuta neenam. Warde sabu Allah e Fuuta neenam. Ñeeñal jamaraagal e Fuuta meɗen. Neede pinal e Fuuta men hanki. Wallahi Fuuta belɗo wayliima. Ñeeñal jamaraagal e Fuuta meɗen. Neede pinal e Fuuta men hanki. Wallahi Fuuta belɗo wayliima. Hoto ceeren en ceeral, ko enen ndenndi ɗemngal men ko gootal. Ngal wona sara e ɗemɗe. Hoto ceeren en ceeral, ko enen ndenndi ɗemngal men ko gootal. Ngal wona sara e ɗemɗe. Kala nde pinmi haa mi juuli, mi ñaago Yalla ɓamtu Fuuta. Yalla ɓamtu Fuuta leydi ndu wanaandi. Kala nde pinmi haa mi juuli, mi ñaago Yalla ɓamtu Fuuta. Yalla ɓamtu Fuuta leydi ndu wanaandi. Mi yewni Fuuta Tooro, Fuuta ko ngenndi men ndu wanaandi. Yalla wallu ngenndi men yara yeeso. Mi yewni Fuuta Tooro, Fuuta ko ngenndi men ndu wanaandi. Yalla wallu ngenndi men yara yeeso. Moƴƴi, on njaaraama. E ko enen keɗani koye men, ɗum noon on njaaraama, goo final. Yo Allah sellin doole, yo Allah ɓeydu mbaawka ka. E so en njawtii ɗoon, en njuunnotaako, eɗen pawi e nguurndam haa ngannden holi oɗo gorko garɗo yewtande en. Sabu so tawii en noddii neɗɗo yo yewtan en, ko adii omo yewtana yimɓe ɓe, ene moti, ene yooɗi, ene haani yimɓe ɓe ngannda holi kanko. Ɗum noon paaɗen ko e yiɗde anndineede holi Boobo Loonde, holi Dooro Gueye, hol kanko. Ɗum noon waɗante ɗum ko Oumar El Hadj Thiam, anndina en hol Dooro Gueye. Ƴeew foyo, ƴeew foyo lappi. Eyyi, ɗum noon, hade men, hade makko fewniraade. O wona e fewniraade. En kettiima e yeewtere sukaaɓe nde walla yimre sukaaɓe nde. En nanii tigi ko ɓe kaali Fuuta hanki no waano, eno wonirno, e kadi haa ne wariiɓe on Fuuta kadi eggi. E kono noon, Fuuta o so eggii de ko Fuutankooɓe tan kadi ngoni ɗo. Fuutankooɓe wonnooɓe ɗo hanki ɓe, ko ɓesngu mumen woni ɗo, ene haani. Yaama tawi jamaanu yaara kene waylo, sahaaji ngona goori, kono sahaaji ɗi fof de e waasde wonde goori. Ene haanno wooda ko ndontuɗen tigi rigi e taaniraaɓe meɗen ɓe, tawi so en njiyaama ene anndee tigi rigi rigi rigi, oɗo ko Fuuta hanki, oɗo ko Fuutanke woni ɗo. Ɗum noon yo won ko heewi ko caliɗen majja, yo won ko heewi ko caliɗen waasa wonde ɗo. Yo won ko heewi kadi caloɗen wona ɗo. Eeyi. Ɗum noon, banndiraaɓe, eɗen ñaaga enen fof arɓe, nde kettotoɗen, mberten noppi meɗen, nde wonno addi en ko heɗaade, addaani en goɗɗum, gooto men fof nana woppi haaju muɗum e hammu muɗum ko fotno waɗde. Ene ari ngam yiɗde hettaade. Ɗum noon, tiinnoɗen, mberten noppi men, haqqillaaji men fof, kokken ɗum yeewtooɓe ɓe, keɗoɗen ko ɓe kaalata ko, mbara eɗen naftoro, sen kooti kadi mbaawen ɗum haaltude. Eeyi, Dede Moussa, a jaaraama. Banndiraaɓe, sehilaaɓe tedduɓe, wiyooɓe mbiimi e wiimi e mbiimaama, on calminaama e innde, on manaama e jettooɗe. E innde Geno jurumdeero jurmotooɗo o, jettooɗe ngoodani ko Geno joom binnde, mawɗo to jaati, to golle, to sifaa e to innde. Sikki alaa, sen ndokkaama yen njaŋto nguurndam Boobolooɓe, wonaa ɓurde on anndude mo, walla ɓurde on jokkondirde e makko. Ma taw ina haani, seɗen koddiri neɗɗo men ko biyeteeɗo tampanoowo leñol, ka addi kattanɗe mum, eɗen poti etaade anndande ɗum e anndude boli ɗo rewi haa yettii ɗo yettii ɗo. Booboloonde, jaayre yeewtiyankooɓe laaɓtunde, harbiyanke caasɗo, kaŋŋe mbuure, joom gollal, jibinaa ko ñande 31 lewru bowte, ma mbiyen décembre, hitaande 1971, 1971, to Cahndoogu. Ɗum woni ko winndaa e kayitaaji ɗi. Kono sen nduttiima e taarik goongɗuɗo, men taw Booboloonde jibinaa ko e maayirɗe hitaande 1972, 1971. 71, 72, njaafoɗon. Baam makko wiyetee ko Malal Samba Hawa Demba Jibeeri, walla mbiyen mo Muniiru Asel Mamadou Kumba Hawa Sargaan. Yumma makko wiyetee ko Mayram Umar Faati Wuuri Mbañu. Dooro Mayram Abdullahi Mamoudou Ragi Wuuri Mbañu waɗi jaŋde mum leslesre ko Saare Ndoogu. Ko ɗoon kadi o fuɗɗii janngineede alkule Pulaar gila e tolno garwaniijo e yeeso ceerno makko gadano Pulaar hono Aali Galajo Caam to Maqaama. O janngi kadi to Ɓoggee nde o naatani rogere adannde hakkundeere. O waɗi nde ko to lycée Boggee. Nde wonnoo Booboloonde ko kumpaaɗo, mbele muddu ma mettugol hakkille, ko debbo walla ko gorko, ko suka walla ko mawɗo, sibu seeɓde mo hakkille e huuñɗude e jaŋde, Booboloonde naati e duɗal Farayse woni l'école française ko law. E oon tuma, ɓe o naatnoo ɓe kala kecci mo. Ndeke ɗum ina jeyaa e ko addani duuɓi makko ɓeydeede ko ngam o waawa naatde école. E hitaande 1988, 1988, Booboloonde heɓi brevet mum taw alanaa mo sikkitaare. Waɗde ndokken mo kelle. Caggal duuɓi ɗiɗi pat, ɗoon e nder duɗal hakkundeere mo Boggee, woni lycée de Boggee, Booboloonde heɓi bac mum. Ɗum wonnoo ko e hitaande 1991, 1991, tawi kadi ko bac C, waɗde ndokken mo kelle. E raɓɓiɗinaade e nguurndam Booboloonde, 1994, o heɓi DEUG maths et physique. Ko ndee ɗoo hitaande kadi o heɓi maîtrise makko to faculté de sciences de Nouakchott, waɗde ndokken mo kelle. 1995, Mamoudou Malal Gueye heɓi licence en physique e jaaɓi haaɗtirde Nouakchott, taw ko nokku biyeteeɗo Institut Supérieur Scientifique. 2000, o heɓi seedantaagal makko biyeteengal CAPES, woni Certificat d'aptitude du professeur de l'enseignement secondaire to l'École normale supérieure. 2000 à 2012, o rutti ENS ngam jokkoyde jaŋde makko, woni École nationale de l'enseignement secondaire, woni duɗal ngenndiwal jaŋde hakkundeere. E nder hitaande 2012, caggal hare sindikaaji, o riiwa Nouadhibou, o fettoya to Vullaniya, e nder diiwaan Hodiri Harbi. O heddi to to Nouakchott e ballal Geno, gila ndeen omo waɗa jeewte, omo rokkira kabaruuji e ɗemngal Pulaar e radio Mauritanie. Ko yeewtiyanke, jeewte pini e daartiyanke, hay so tawii o wonaa fannuyanke, ko wittiyanke kumpitiiɗo mo katantaagal lugginngal. Nde wonnoo ko hiisiyanke, ko scientifique, mathématicien, physicien. To bannge heblooji e humpitooji golle, o waɗii hitaande ɓeydugol jaŋde to duɗal hakkunde leyɗeele ɗo Burkina Faso, OIR, Centre Agro-Hydrométéorologie. Heblo Agrimet ko yowitii e ganndal weeyo kam e karallaagal kesal, jottondiral e télécommunication. Omo gollodoo e radio ngenndi Mauritanie gila hitaande 2006 e rewrude FM Nouadhibou. O fuɗɗorii ko e ɗemngal Farayse, o sosi toon yeewtere lollunde wiyeteende Repère du Nord. Ko adii ko hooreejo radio ngo, hono Abdallahi Wul Ikhtari, ne teskoo feɗɗitaare makko to bannge pinal, o waɗi mo e yeewtere Pulaar wiyeteende Yeewti Fuuta. Ndeen arannoo ko mawnde, woni aljuma, waktuuji 22 haa waktuuji 1 amo jamma. Ko kanko e nanda makko Daawuda Samba Ndongo mo Kay Dimbe Jooro Sambe Naayo, wondude e Bukari Dia, Amadou Bukari Dia. E ganndal makko e pinal makko e oon tumo, o waɗa jooɗaniiɗo, woni correspondant radio ngenndi ngo to FM Nouadhibou, tawa koye Pulaar e Farayse fof. Caggal ɗum, o heerori ndeen yeewtere, o inniri nde Sifa Hanki, Pinal Hannde. Ko ngam ruttude teddungal e darnde ndeen fedde, kam e maanditde cehilaagal makko e Umar Ba Mboyna, yo yurmeende Allah won e makko. Malal Samba Gis ko heen jeyaa, Hammat Moussa Diop ko heen jeyaa, Yaya Ndiaye ne ko heen jeyaa, gorko mo Juude Jeeri. Binndannde e leppi booboloonde, pentol mago, kuddi kuddi, caɗeele rewɓe. Huunde e taariik Gaana Sunjata haa Fuuta Ganna mo Tooro. Deftere jimi inniraande Booboloonde. Lefol jimi Pulaar. Lefol Nelson Mandela o fiili ɗum. Ina jeyaa heen lefol Thomas Sankara. Ina jeyaa heen lefol Martin Luther King. Ina jeyaa heen Pinal Mauritanie, yenaande laamu Gbagbo mo Côte d'Ivoire. Bolol ndimaagu tawi kadi o wonndi ɗum koye Kadiat Malick Diallo, sehil hono jinnaaɗo men Dawoud Abdoulaye Deme. Afrik, duuɓi 50 jeytaare, lew lewndu ñifi, woni ɗo nde winndannde koye Farayse o winndi ɗum, Une flamme s'est éteinte. Cheikh Baye, tawi kadi ko professeur mawɗo sehil makko. Leppi loowdi kam e binndannde aduna. Tesko-ɗen, Booboloonde ko keblo mogooji, eeltinoowo, etee kadi ko gaaciyanke ŋanaa, le grand guitariste. Ina jeyaa e ɗo hoɗani Hammadi Gawdel Bah to Ceenel Halayɓe, Mamadou Ndiaye to Fanay, Ngatamaare woni Salli e Haaruna e naalankooɓe woɗɓe ɓen mbaawaa limtidde. Ɗum ina jeyaa ko anndini mo yimɓe piniyankooɓe heewɓe, kam e nokkuuji keewɗi to Senegaal e Muritani kala. Ko keblaaɗo binndol e karallaagal, haala e haaliyankaagal, nehaaɗo e jaŋde e binndi Pulaar, nde wonnoo ko nehanoo e jaati, kadi o mawni beeli mumen, hono mawniraaɓe makko Amadou Malal Gueye, Bocar Amadou Ba, hono hooreejo Bayino Fooyre Ɓamtaare, Kadiat Malick Diallo e ko nanndi heen. Ko ɗum waɗi e kala sahaa, binndannde makko ceeraani e bayyineede e jaaynde Fooyre Ɓamtaare. Ko ngam giɗgol makko e ɗemngal ngal e tabitingol jokkondiral makko e ɓeen tammbiiɓe Fedde Ɓamtaare Pulaar e Muritani. Mawɗo men Bilaali Faye ko heen jeynoo. Waɗde ndokken mo kelle. Banndiraaɓe, ɓaade woni mbiɗen ko jubbannde e nguurndam professeur Doro Gueye, Ndeke en mbaawa jangtodaade golle ma baɗe Mamoudou Malal Samba Hawa Demba Djibéri, korsuɗo Mounirou Assel Mamoudou Coumba Hawa Sargane. Kodde Neene Takko Duundi Mamadou Demba Galadio Hellemani, Boucar Ɓokki Dugo Saare Nayeere, Dugo e Samhani, Kacce e Dañcaati, Yoole Coumba Yooli, Yooli Yooli, Yatti Yooli, Maayo Yalla Keɗeɗe. Boborone waɗi jeewte limti limtinɗi e nder wuro Nouadhibou, haa teŋti noon to galle Pulaar mo fedde ɓamtaare Pulaar e Mauritanie. O winndi defte taarikiyankooje, kono ɗe cuwaa taw muuleede. Ina jeyaa e ɗeen taarik Fuuta Tooro. O winndi nguurndam Sunjata Naare Mahane Konaté, lollirɗo Sunjata Keita e Daande Awluɓe. O winndi jime 60 pawɗe. Banndiraaɓe sehilaaɓe, en mbaawaa haaltidde nguurndam Boobo Looɗe nde tawnoo ɓuri deftere. Kono kadi en mbaawaa limsude haa fagita nde tawnoo mawɓe men nan ɗo tawi ko ɓurɓe en ganndal, maraw ko peewalaagal tan. Ɗum noon, Deede Moussa, konngol e yeeso ma. A jaaraama, musidɗo miñiraaɗo Oumar El Hadj Thiam. Ene wayno ko joom boru loppata boru muɗum, ko saami kala hocca watta heen. Ɗum ɗo ko rogere makko tigi rigi, nde wonnoo hakkunde makko e Boobo Loonde ko huunde ɓooynde seeɗa. Ɓe puɗɗiima anndondirde haa ganndal ngal jibini hankandi enɗam hakkunde maɓɓe. Ɗum noon, so tawii o siforiima ni Boobo Loonde, ene haani nde wonnoo ɓe ɓooydi. En njaaɓantu jooni geɗal meɗen dewngal heen, ko adii nde kanko musidɗo mon Boobo Loonde o ƴetta konngol. Ɓe mbii kamɓe sukaaɓe Fedde Ɓamtaare Pulaar eɓe njoganii mo bismaango. Tawi ko wiyeteeɗo a jaɓɓaama, tawi waɗata ɗum ko Abdourahmane Moussa Dieng woni Abdou Coumba. Bisimilla. Fuɗɗoraade innde Allah joom yurmeende, huuɓtodinnde aduna e heeriinde heewde to laakara. Jettooɗe ko ɗe Allah tagɗo winndere, yurmeende huuɓtodinnde aduna heeriinde heewde laakara. Laamɗo ñalawma diine, ko oon min ndewata, ko oon min mballikinii. Yo o yawtin min laawol pooccingol, laawol ngol newnuɗaa e dow maɓɓe, ko aldaa e tikkande ɓe kadi ɓe ngonaa majjinaaɓe. Aamiin. A jaɓɓaama. A jaɓɓaama, koɗo a jaɓɓaama, giɗo leñol a jaɓɓaama. Aan ɓiɗɗo pullo ngenndiyanke basorɗo, koɗo tedduɗo teddinɗo ko woni, woni ko woni salii wontude ma wonkinaade ko wonaani. A jaɓɓaama koɗo tedduɗo e nder gural Ceerno Buubu Joob, wuro diine, wuro gannde, tawi pinal e aada kam soofaani. Hayre golleere yaama ko wuro nayi kuuna, gooleeje njaabo, aynaaɓe cara e nayi, ɓirduɗe mumen cakko, rewɓe rimɓe ndefta lacceeje, ɓira ɗam yuppo, kunuɗe e bahe ñaamooɓe modda furɓo furɓo. Kono tedduɗo, teddinɗo pulaagu. Miin e maɓɓe kala min mbiyii bisimilla, koɗo joom fulla, fedde walloore Pulaar bismiima, fedde arda ko fedde men nootiima, denndaangal ɓesngu Hayre salminiima, dañɗo arde mo dañaani kala duwiima, balɗe juutɗe battane moƴƴe e maaɗa giɗo leñol yaakaar fulɓe. Tamɗo hannde gaawal mum, jaɓi hannde renndeede gawal mum e dow yiɗde ko mum e neɗɗo hono mum. Yewtan min Boobo Loonde, ciftina min aduna ko hoɗde loonde, dañi rennda e banndum, dañi kadi rennda e banndum. Banndiraaɓe, ko dental tan foti wonde enen kala sagooji men. Ko beldal tan foti wonde enen kala hakkunde men. Liggey e jaŋde wona ngoƴa men. So en ɓoorniima o wutte, en ɓoortaani, ma en ndatto ketto ardiiɓe en. So en noon ɓurniima walla en ɓuurniima, añɓe ɓurɓa dental men nawa ko ndennduɗen. Leñol ɓurata so rentaani, leñol hoomtata so gollaani, leñol walla faɗɗata so wallaani, leñol daɗata so janngaani, Ɗum ɗo fof so heɓiima e nder men, artata tan janngo ko e nder men. Mboɗo heewno wiyde noon, e mon nanɗo noddaango kala, yo ar kañum kala, adda ko jogii kala, ko ɗum waawi wonde kala, e no ɗum waawi waade kala, so kala tawtii kala, ma feewnu kala, garɗo kala yo ardu e cuusal kala, daro e peewal kala, holla baawal kala, muñal kala, kam e karallaagal kala, wontana en enen Fulɓe malal kala. Jaaraama. Ene wayno hono no mbimi naane ni tan, ko joom buuru loppata buuru mum, ko saami fof hocca, nde wonno ko kamɓe ngoni fedde ɓamtaare Pulaar, ko alaa e sago tigi rigi jeewte maɓɓe ɗe mbaawa waade ni waɗde ñamri Pulaar. Teskoɗen heen tigi rigi wonde ko hono ni tigi foti wonde, ko hono ni tigi sukaaɓe poti wonde. Ɓe njaɓɓi jaɓɓal mawɓe maɓɓe hanki, ndeke haa jooni firti ko hayre gollere hersaani, ndeke eɗen njogii lomtiiɓe ɓennuɓe ɓe. Ɗum noon yaaconta en tan so wonaa mbiyen Boobo Loonde bisimilla e yeewtere meɗen nde mbiruɗen tiitoonde muɗum ko njuɓɓudi almamaagal Fuuta. Ɗum noon Boobo Loonde bisimilla. Mawɓe ɓe nandiri wonde yen njuul futuro haa kaljiten. Nde puɗɗen heɗaade yeewtere hannde Boobo Loonde, gooto e men fof noon yo anndu ko ɗum addi ɗum, addi ɗum ko heɗaade. So tawii gooto e men fof yehi, yo anndu kadi wonde won ko lucci ɗum. Ɗum noon hay gooto o jam luuheede ko e ɓuri yewtande ko. En meeɗa nande jeewte makko, en meeɗa yiide mo, en njii mo hannde, won ko addani en. Ko hay gooto e men horeya so wonaa haa nana ɗum nofru muɗum, taw janngo e jam ene naftoro. Bisimilla.